alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'da. Bandiraɓe julɓe ha jonde gonɗen koye darsu men ko fate sujudu sahw. Ɗum noon an Samba Diallo walla Farmata Kane aɗa juulanno tisbar, a juuli darɗe tati, a makli, a miijima wutte Dubai o mo ñamɗiɗa a wawa yobde o, walla Samba Diallo wutte mbiɗa e addu a wawa addude o, a ronki andude no foti darɗe julɗa. Ɗum noon wedde wutte o beddoɗa darde tati ɓirde koye tati gonɗa, wi ala koye ɗiɗi gonɗa, gadda darde ɗiɗi goɗɗe, jooɗoɗa, mbaɗa tashahhud. Sa waɗi tashahhud ha a gayni, cujja laabi ɗiɗi, caggal ɗum cilmina tawi a firlitaki tahiyat o. Ɗum noon batten aɗa juulanno tisbar, a juuli darɗe tati, mbiɗa koye tati gonmi walla koye ɗiɗi, wat ko ɓuri tengtude ko, wi koye ɗiɗi gonɗa, gadda darɗe ɗiɗi, sa are silminde a waɗi tahiyat ha a gayni, cujja laabi ɗiɗi, aɗa jooɗe huccide funnanke, cilmina. Caggal ne mbaɗa tahiyat, caggal ne mbaɗa tahiyat hadema silminde ko nden cujjata ko wiyete sujud qabla salam, caggal ɗum cilmina tawi a firlitaki tahiyat o. Ɗum noon ñamani ene adda sohla ha donka andude ko juulata. Yo Allah suur, yo Allah reen, walhamdulillahi rabbil alamin.